bandiraɓe e sehilaɓe musidɓe tedduɓe kala jiɗɗo ƴewgal jawngal udditare caɗele dewgal caɗele baldi jiɗɗo kayitaji jiɗɗo ɗannade lorngal danawal welnude hakkude ma e gollidiɗo ma e kala rafi bawɗo wonde dabare sukuñaɓe jinneji korte ɗe gueɗe kala ko ceerno wuuri baylo gandiraɗo karama ko winda jaabo yawri ɗum ko ɓiɗɗo leydi Guinée kono o saaha o jooɗi koto Casamance o ceernajo noon ko jabanaɗo to leydi makko Guinée ko nonne kadi to leydi Gambie Allah ina wawnimo ko waɗata ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko ina wawi noddudemo e 77 706 03 54 77 706 03 54 bandiraɓe dogue law jiidon e ceerno wuuri baylo ceerton e kala caɗele. Amadou Diaw armi haala ma ko ɓuri hen hawnade omo totta kam kalso mo jal min Amadou min kam affaire no haawi kam ko hawani Allah nda Amadou Diallo kam ganduɗo oɗo suka debbo oɗo quartier no didorno hay chef de quartier o no didorno kamɓe fof jiiɗi suka debbo ɗo dal goto wayɗo dara wi meeɗa yiide suka debbo woni min wawi ministre uji député ji ala mo aranɗo ɗabbude mali boy wiyata min ko Amadou Nji Allah waɗata ɗum saɗum oɗo yidde yata ko haaju Allah de no heewi bawɗo nda Amadou o suka debbo Allah e mum hewde caractére yihino ha wa leygal no mbiya est ce que wona no lesbienne ndax kala gorko garɗo o riwato yo yiiɗa ndeke Allah no moftuno alhamdulillah toɗo mboɗini Allah ɗum kam butelam jaabama nganndu waɗa wonde duwawde mi ɓooyi hoore e galle ma kono hono koɗo korko meeɗa ɗum hoore caggal mette fof ko jam ƴew tan to ndewɗum e commandant no mbami sufrude ɗo e commandant ndeke Allah no moftinimi ɗum ɗo ko ɗum Allah wiyata kala nde dañɗa mette mijo belamma nanaa kala nde dañɗa kadi melama mijo mette nanaa en kawiɗo sababude nogas joyi ujunere nogas joyi ujunere ayi hannde Allah lappi kam 1 million 1 million wallahi alhamdulillah ka jambar noon sa wonano guiƴam wima daɗi guiƴirama mi daɗi kay ala guiƴe meɗɗo tegrede 1 million taw ande waɗɗum histoire Sénégal kam histoire Fouta ko tugui ɓun ha Ndar ala meɗɗo tegrede 1 million koɗo karno ka gorko ɗemgal moƴƴani machallah ɗemgal jawi bonnude de ala adem so a hurtoya taw an gueɗe ma kunude bonnude ɗum wona ala an Amadou gueɗe hono ko bonnata gueɗe ma joni affaire o way eyyi affaire o noon Amadou teddugal ma noon aɗa ande balɗe ko enen e joom mbiti ko wallahi affaire gueɗam no muusi wallahi atan balɗe kay kumtariji ma bottariji ma wallahi ala honoma ala eva ko mbiyatmi ko waɗana Amadou omelette omelette uji kay wallahi ceerno moɗan kay ma yobdema wallahi yo Allah yoɓe ñande hen o wi kam wonni mi totta baba Amadou ndiyam mimum baba Amadou ndiyam o ullu hen mew yaay joom mbiti ko tottuma ullu wallahi gora wati gora guila wati wiɗande ɗum ko andi jikku ay noon guila jaami noon joom mbiti ko calculi ndesan wi kam ko heewi mi yoɓi wawi ma jogani ɗum uñaji ɗiɗi mbimin ɗum de ko kalis an kay usti ñamale ma de buusi ko heewi uñaji ɗi tan rewno hakkude me ɗon mbiti mbimi kam caggal kalis Amadou ko kalisam wonde mi to uñaji ɗi 1 million mi tottamo gasi ɗum noon samani 1 million eyi 1 million ngam o 1 million ɓolo deƴƴa wi 1 million ma ko an jeeyi ko an rokka ngal fonno hirsede waɗe kumta ala o kañum juulirani kañum julde korko tan cooni julde korko tawi cooni aɗa min mbiɗa guertogal élevage anani 1 million ma o mi ten uñaji ɗiɗi jommi jombiti ko pawɗa Amadou mi ala ceerno mode an min tagi am suwa hendade jumma junna hono kono guuɗo o majjiraɗo ni mbiyami totti jombiti ko junnaji ɗiɗi pour holɗum Amadou uñaji ɗi presque ko an ñamiɗo Amadou way wala kalis ma ko kalisam min ñami est ce que min mi yeyde bini min yo ñamla way Amadou min ñamli sababune ma pourquoi ɗo min wima ya ñamlo sababune am min mi wiyani min wiyani ya ñamlo sababune am ko garɗa ɗo koye joni joni ko garɗa ko tuggude gorko dere joni Amadou ko ñamɗa ɗo ko aɗa wawi ɗum talkin mbimi ko ñammi ɗo ko min e galle ma fof ñamdi ɗum ceerno muɗum anani tottam kaalisam woto toñam tottam kaalisam koye wiiɗa yimɓe nana en de Amadou hay joom suudan mi haaɗi ɗum ɓesgam fof kan
ñene pin fo amon mi lappuma temen nay mbimi ceerno modi sa lappani temen tan goɗɗo lappami temen ay Allah dewdi tar koye jungo ma ya tottam gasi tottam kalisa wattoƴam hay mbuɗo mankata 500 francs wawa hen mankude haalnima noon bandi yagal waɗi Allah jarama ala Amadou en jottaki toon de non non affaire bandi yagal mbiɗani warde tan en jottaki toon min o wawa leeri ay Amadou noon ɗum ɗo fof mi haalnanomo ɗum eyyi min o watta kam leeri kalisa hay sohna ala ko wiyani kam hakkude men enen sohna fof pondumi de anani sohna fof pondumi kalisa monon nande wonde triyaji kala janɗo e dow ma Amadou mi yana e dow makko wona gonga sinno ko ɗum min ɗo yeeɓi kam hakkude ɗo e commanda ɗo jeeɓɗa kam min rende situation ma gasi Amadou so wonano min an Amadou commande yafta kam mor wona gonga Amadou mi hay jinmi yeyde galle o sababude ma wona gonga 25 mille am yaltinimi hen tottam kalisam wawi kiɗa tata nande en koye ɓiɗi warte mum mo joni mi naata nder mbaddal ma kalis gadda kalisam Allah jarama yoɓi kam noon Amadou so ay limtude min mbiɗi foti sodde latiji parfum so mbiɗo hurtoyo mbiɗi foti sodde peignoir anani mbiɗi foti sodde sabunde e jampe ene foof ha awona toppito hoora awona dimo hayano wona dimo wallam sino ka dimo kay pawa kalisa mi jungo ma par mbiya rokkam hen wallahi kalis ma mi sohlani nayi mbuɗu sa sohla a feni a fusi kalisa a fusi 1 million Amadou unneji ɗi iwe 1 million ɗum diwatani kay ka jiɗɗo wasnude ceerno min Amadou Diallo min a yewata komi 10 000 francs wa yiɗa yeweɗa kalisa 1 million sa itte ɗum lalima worko heddi hen an jiɗa wasnudeɓe ha min mbiɗa e wurumdema tan ceerno moɗi forma kalisam yo timmu ko teŋe hay dow dara ittitake wona nenama wona baba poro yawna ar komi lelo toon eyyi bandiraɓe son naati e téléphone aji mon walla e ordinateur mon to jungo ma ñamama yi to winda ɗon sabonné oɗon mbawi ɓojude ɗon jungo mon gam mbawon wadde abonné e chaîne he caggal son mbaɗi sabonné mon jiiɗon ene waɗi hunde wiyetede cloche de notification on ɓoƴƴat hen ma addan moɗon ko winda ɗon en wiya tout woni foof son ɓoƴƴi ɗon kala ko chaîne o wawi nannude oɗon mbawa yide jeeyon e programme so ɗum ɓenni hen to banggue ma nano jungo ma nano ma yi hen j'aime nan ɗon ko ni waɗi woni saɗa yiiɗi komin nanni hen ko so ɗum ɓenni caggal mum jehen to lesto ene waɗa ene winda commentaire woni kala yiyande ma e ko nanna ko kala hen kadi aussi miijo ma ɗum noon bandiraɓe ɗi mon no mbawton wadde abonné e chaîne moɗon Big Weltare TV ɗum noon mi salmini on mi juuri mon ko Sinna Sall Allah uddata joote kala ko neɗɗo muñi fof no gasa hay yimoɓe mbi noon kala ko muña fof ino gasa caggal noon nana yeehi Binta yeehi Aissata kam waɗi bude dewgal makko woppi dewgal makko abbima miñi ko Allah noon totti kam ɗe guertoɗe ɗiɗi min won ɗo Eva Amadou Khalid ɗe guertoɗe ɗiɗi kam taw gon juuli men koto min mbaɗa boom sur le plat Eva e Khalid guertogal min Amadou guertogal Allah heewi bawɗe wallahi Allah heewi bawɗe taw mi tampino ɗo noon waɗi souffrir no feewi no feewi way to korko gasirat ɗo kam weeli caggal kam fof ɓe jeehi galle joni waɗi liibude sa welama ɗanoɗa poftoɗa way nden coow jamma coow ñala wejeje surtout nana mbaɗa wawi wadde supporté yimɓe fof ha heddi nana min nana wawmo wadde support tan nana o wona toon wallahi toon neɗɗo yeyinani la ala ko woni ko jam ko jam kay jam tullay mbaɗa dembe Khalid mawɗi mi gamen narondiri mbaɗa dembe an hay téléphone o noddata ayde gila korka dari noon mi noddimon onon he kadi toon way mi noddimon hedde korko balɗiɗi eyi mi noddino moon an ha joni ama hani galle ma moon mi mahde hoɓɓe mbayrataɗo yimɓe fof mahi wattere ma dépasse ardi kam foƴaɗo fooƴi modi mi ñamata mi rewamo ko téléphone aji tan ɗe balɗe fof kar mbiyom gogo ar hooro ɗo juula ɗo o wi lalti kanko sali korko dari ayi mbaddumi hen tan ha joni o jaaɓi o arde gogom nana yeehi
binto hoti galle gorko mum hay goto ala ɗo min e ma tan e Amadou Eva kam ñam ɗum heewani mbiyon wadde yo ar o hoore ɗo o juula ɗo korko addora tullaye e hay taski sa moy julde ɗo taski wona baba Fuuta noon o noddam tan kono heege ala toon ko nguliki de wari min kono heege machallah ala kay kilo nodda fonno wiide aran tan son ala yi omo rewi am gila korko dari ha joni o somi nanano ɗum ɗo goo korko ɗo tawatami kali omo yiɗi engagement kali yotte nawɓe nder simila goo nawɓe nder moodi mi ñam aɗa fooji noon aɗa fooji mi ñamata ha joni galle ama handu gallamo de mi ronkima wat feere ma hamo noon ala som serte hoɓɓe ma moƴƴe mon kay emi kay kali meeɗa moƴƴude yam kali meeɗa moƴƴude yam kali ɗo halki kam hay sa noddi neɗɗo waɗi riposte kaliɗo waɗa riposte wiye ya ar gogo ma o nani joni gorgol makko wi heege ala toon te sohna oɗo kala to wi heege ala toon heege so wanno toon tawno sohna ari kalid pourcent neɗɗo tan ha kalid bien wallahi baba noon kogam tempe lawol Fouta woɗɗu baba wallahi an kalid an ko woni probléme ma kalid an kam ganduɗo an kala souffrir kala mette aɗan waɗa kalid binta an addimo an addoye nana kalid hande kadi ɓen fof jaaha koota mbaɗa insisté mbiya yo gorgol ma ar to pawɗa ɗum ande baba min mi waɗani insisté baba gogam to woni so ari horde ɗo mi foti ɗo arde ɗiko hedde korka ka natti hewde enen tan e galle ɗum julde nde weɗata bo eyyi kalid diran lewru korka fuɗɗi e joni gila lewru korka dari ha joni wiye joni yimɓe juula laabi no foti garɗa mbiɗa kam baba jaggu ɗum ɗo wallitoro kumtaki kono korka gasani korka so gasani Allah gasani baba arnomi haalama ay kalid ay min mi rewi soldat emin jogui philosophe goto on ne tue way on ne déjeune pas on est tué way on ne déjeune pas faɗan mi ara mami yilnomo mbinɗan faɗan mi ara ayi an ka neɗɗo Allah wallahi baba an sa wonani waliyu min ma hawo wallahi ni no jogorɗa yimɓe e galle he baba felliti wata kay baba ñaw ay gertogal boɗejo o wera to humterare hande ɗum kam sa warini ɗum kokam hande ala probléme kalid ala baba noon neke joni a woniri na non baba mi wawi hirsude noon ɗum woni no hollete no hande a wawat kalid mi signet non hande il faut mbawa hirsude nda wawi hirsude guertode baba aɗa hirsude kalid min mi yiiɗa yimɓe nana men nda non hande a wawat hirsude nda ko mbatta ko a wawi hirsude ar gay kalid ar gay kalid min mbaɗandi fandare ma tiye moi kalid hirsam baba acci sabotage baba ani hay ñeddu baba ittuni baba nene kalid hirsu ñedduɗo mi ñeddi hirsu baba atti ko mbatta kalid tiye moi tiye il faut tiye